jam ñelle mon bandiraɓe julɓe ɓiɓɓe julɓe ɓe julde fessa e tiɗu men yo gene waɗen en julɗeɗe meɗen jaabade en calmini dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal en mbiɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko musidɗo moɗon guiɗo moon Abdoul Wahab Kane gorko mo Agnam Yeriyaɓe gonɗo e nder leydi Italie ɗo kadi tawi kadi kalaten kadi koye inde hono haalirde radio rendo rendan ɓurɗe ɓamtare diral fulɓe fullaɓe lamɗam kuccodirɗen ɗo hande koye musidɗo meɗen ceerno Ousmane Sall jeyaɗo toon to Thiankon Ɓoggel tawate koye nder leydi Sénégal koye makko kuccodirɗen Ousmane Sall mo ganduɗon walla Ousmane Sall kadi mo nana toon so wiyama Ousmane Sall hankadi ne heddoto ko yimɓe jahata makko ƴeewe beele ko kanko walla ko tokara makko kono kanko Ousmane Sall ko gandaɗo ceerno Ousmane Sall assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ عبد الوهاب سيدي كان مرحبا سلمتي من جوريم an woni ceerno Ousmane Sall mo Thiankon Ɓoggel. نعم والله تيغي كومين وني Ousmane Sall mo Thiankon Ɓoggel wuro ɓurgo andirede wuro Sarif Abba en wuro Thiankon Ɓoggel ko heewi hen noon e cikka mataw ko Thiankon hiire jeyami no ko Thiankon Ɓoggel sikki kala hen e sara wuro Sogi jomatam nam e nder leydi Sénégal ceerno Ousmane Seydi Sall Ousmane Sall gandaɗo YouTube Ousmane Sall gandaɗo Facebook Ousmane Sall gandaɗo e nder dinguiri men hande ni ha e nder radio ji meɗen gandaɗo e nder rendo he kono ceerno Ousmane Sall hande o bandiraɓe hewɓe so wiyama Ousmane Sall tan yimɓe jogoto hen ko kulol to banggue tigui ɓuɓɓodire maɗa hakkude maɗa yimɓeɓe tengtino kadi to banggue diine o kono won jiyanɗe kewɗe gonɗe e nder hen oɗo saaha joni holko pamminta bandiraɓe kadi e yafnodirde men e on ɗon fannu tengtino kadi e nder nduɗo lewru teddundu wiyeteno julde taske ceerno Ibrahima Seydi Kane ko adi fof mi weltanimama no feewi mi weltanima kadi ma jafoɗa Cheikh Abdoul Wahab ñimmi weli Seydi Kane weltanama no feewi mamuya kadi vraiment mbiɗo weltani kadi ceerno Ibrahima Demba Dia kañumne kadi ko sabab ha woni manam mbawɗen jokkade e radio ngo kadi ha mbawne rendude e bandiraɓe meɗen e ñandede tigui rigui en mbaɗino hen yewtere kadi to banggue yewtidde manam e yafnade bandiraɓe e manam alhaali pasɗo mi sikki ma en garo hen inchallahu taala kadi e yafnade dendagal bandiraɓe kadi manam gila konguɗɗi beelani mettuɗi e coofɗi e haalaji bonɗi foof kala ko wawi yaltude e meɗen eɗen ñaagui yafuya kadi ko wona ɗum kone kadi kamɓenne manam ha joni enen to banggue men ken yaraniɓe heɗen jaafi donc ko ɗum ɗon tan inchallahu taala Seydi Kane tigi ɗum no yafnago ma fade fulɓe ɓe yafnago ma fade sernaɓe tengtino kadi e jinnaɓe fof tan koddigal e fof ko gonɗon yafnago jiɗɗa yafnade renno ngo. Naam Seydi Kane wallahi ko noon tigi saabu surtout ko fasi ɗo henne ɗeɗo balɗe mbiɗa sikki alamo hum e to banggue oɗo baniraɗo debbo no wayi foof kam ko ɓayde ko biyo mbimi kadi mbawide baniraɗo debbo to banggue ɗemgal e mbawide kam baniraɗo debbo to banggue manam ha joni islamagal saabu kam e yennuɗo Allah yenni nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam en mbawide kam ko bandiraɗo debbo ngal banggal mais kam to banggue enɗam ɗam banggue ƴam ɗam kam wasta kam ɓayde ko biyo mbimi kam ko bandiraɗo no wayi foof kono ko wawi wonde hen fof kam eɗen ñaagui hen yaafuya bandiraɓe no feewi to banggue vidéo o en mbaɗi ɗum partagé sur Facebook e ha waɗi manam dillere mawde to banggue ɗo e leydi Sénégal boom ha ko wona leydi Sénégal e kadi hew hen mbi ko en jaggani debbo o manam junggo e fandu kono wallahi en jagganani junggo e fandu saabu hay ko ɓenni ko en jinɗo vidéo makko goɗɗo nelde ɗen vraiment en darani vidéo seulement caggal nde pitan en haalaji gonɗi hen e ko haalno e l'islam e ko haalno e seremɓe meɗen Fouta e ko haali kadi fuurankoɓe e wiyoɓe mbimi e ko ɗum kadi woni mujiba men kadi yidde yafnodirde bandiraɓe kadi ewa Seydi Kane e saabu kanko ne mbiɗa mo Kadia Camde mbiɗa ko radiyallahu taala anha e aɗa weltanimo no feewi saabu kanko ko toñaɗo yimɓeɓe poti ko ɗaccude taw neɗɗo toñama no foti tigui yoftade e ɗum ɗon firti ko jumre wadde firtuno ka nanade ɗemgal jolfe ngal o haalanno ngal. Naam eyyi to banggue wiide radiyallahu anha ɗo wallahi ɗon kam ɓeɗe sikki ɗon jumre mawde nde fuɗɗade saabu neɗɗo kam yennude l'islam walla yenni Allah walla yenni nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam walla yenni kadi Cheikh Oumar Fouti Tall en yenni kadi e manam kala biyo mbimi ewa wona min hooram o yenni jinnaɓe saabu enen fof jinnaɓe meɗen ko wiyoɓe mbimi e mbimami ewa donc so tawi jomum jaggi yenni fulɓe foof e sikki ala hen manam ha joni yenni ko manam ha joni yenni ko fulɓe foof e ko refti hen kadi ne kanko ɓeɗo Cheikh Oumar Tall mo yenni o e talɓe ɓe o yenni ɓe kadi wona presque enen koye men to banggue jinnaɗo debbo ne jogui koye ngal to banggue talɓe
e o ɗo e leydi Sénégal joni noon mi annda jirgal maɓɓe kam holto yettoytoyde baŋnge Cheikh Oumar Tall ɗum ɗon fof kadi ko jumre mawde sabu nde mbaɗɗen traduire vidéo on nde vraiment enen koye men mbaɗi regretté no feewi haa ɗum waɗi mbaɗen ɗo hen invité haalaji kewɗi en nani hen alay sago en mbaɗi ubbisé manam siportude ko yimɓe ɓe kalata ko ɓe mbiya ko mawnikiniɗo ɓe mbiya ɗum ɗo ko naggam bo alay sago neɗɗo kam pulaar wi cakkuɗe annda ko fawante donc ɓayde ko min cakki kam kala ko pam fawnede alay sago mi muñat heddi kadi ko yaftanade ewa ha goɗɗo kam haali hen mbimi vraiment so mbiɗa jogino kam ko ɓuuri wiide oɗon jarloɗon jaafo mi ƴewanat mi totta on tawde comme neɗɗo kam wawi tan haadde ko manam ha joni jalloɗon jaafo ɗon donc kam ko jumre nde ngannduɗa ko mawde sabu kam neɗɗo mo ngannduɗa awa dariɗo ene yara sangara Allah ceeɗum hay butel sangara onde e wona mbammi téléchargé vidéo ha mbanmi ɗum envoyé sur Facebook wallahi mi meeɗa yiide vidéo e ne waɗi butel sangara somi yiiɗi ɗum kadi mi neldata sabu goɗɗo jimi waji ɓe noon ne mbaɗi hen commenté ne kaala neɗɗo jarawo sangara hol e wona mbawata wadde ɗum manam plié sur Facebook walla YouTube e way nder majjum noon ƴewmi tawmi vidéo ko ɗum gonga ɗum waɗi mbammi vidéo o retiré ene wonde vidéo ji goɗɗi ɗi donc ɗum ɗon ne kadi vraiment ko mbiɗe jaɓi ɗon kam ko jumre mawde no feewi ewa sabu kadi yimɓe kadi wattude manam hakkille to banggue hana réseaux sociaux ji ha ko ene tintina kala biyowo mbimi walla fulɓe hayno mettina hen donc c'est à dire que kam ko jomumen ne mbattema hakkille eɗen jette ɗum Allah no feewi sabu ononne kadi e darde moɗon on tampi hen on jokki hen enɗam no feewi sabu ala fof noon mbaɗani to banggue jokkodiral ha yidde andude ha on ɗum yaari par ce que hayno garmi ɗo e radio ngo hewɓe hen en nodda kam less est ce que ko Amadou Ousmane Sall mo ɓe mbiyato won hen mbiya vraiment ko kalɗa ɗo ko de kam sinno ko ɗum kalanoɗa avant minen koye amen komin julɓe kono so on mbi komin naggam walla komin naggam tan minen koye amen min jiitata wallahi ɗum ɗo haal pulaar en ko noon e kala mbiyowo mbimi banggue l'islam o kanko enen fof poti hen en fof kadi ken julɓe eywa kadi wiide manam ha joni awa tijaniyankoɓe ko hefreɓe min kam min hoora wallahi mi yaadani hen personnellement e heddi noon koɓe julɓe eɗen mbawi wiide noon to banggue wasde famodirde to banggue aqida walla pible ewa ɗum ɗon kadi ko alay sago ɗum kam ko nelaɗo sa sallam wino ko tan man yahisne ko fafe ceerno Ousmane artuɗon seeɗa nelaɗo sallah sallam wi eyyi mbimi nelaɗo sa sallam wi man yahis min kum fasera ikhtilafan kathira kala e mon mo wuuri mo wi luure kewɗe tigi e ɗon ko mbiyen sallllahu alih w sallam tawi ko nelaɗo haali ɗum kono eɗen gandi hade ma arde to banggue Kadia Thiam to yimɓe hewɓe ina gata peɗeli ina picca sababude mettinde hakkude tigui to banggue ɗariqaji ɗi manan laabi ɗi caɗele kewɗe ɗe kalata hen ha yimɓeɓe kadi hande o ene jogui nden ɗon mettere ɓen sernaɓe ene kadi ɓe ganduɗa kadi ko joom galleji diine ko tugunoraɓe inni ɓiɓɓe ganduɗa homaɗa gubbi mayɓe dagni dawle e fof ɓenne kadi hol yafoyma faade ɓen ɗon machallah e to banggue sernaɓe meɗen ko wayno khalifaɓe mawɓe honɓe galleji ɗi kadi to banggue talɓe ha e manam ha joni e famille oumarienne ha kadi ko noone kadi to banggue bunasanaɓe ha e ñasiyankoɓe foof kadi eɗen gandi fof ko tijaniyankoɓe sa wi tijaniya kam ko ɗiɗo galleji fof mbiɗa kadi ko heddi hen kadi dendagal bandiraɓe min hooram personnellement jinnaɓe canki koye tijaniya jinnaɗo kadi ko nasiyanke ha maayi ko jahatnoɗo ziyara Madina Gounass e tout cela ewa kono kadi sa ƴeewi ɗum ɗon fof ko waɗi noon kadi ko hakkundere amen e tijaniyankoɓe walla suufiyankoɓe ɓe mbaɗa kono dendiragal ni ewa so tawi tan manam goto tijaniyanke waɗi erreur minen min kaala min caritita min kaala min gulla ewa min belto en ewa so tawi kadi sunniyanke waɗi manam ha joni mbiyata wahabiyankoɓe so tawi mbaɗi tan manam ha joni ko fewani walla jumre ewa kamɓe mbaɗe réseaux sociaux hankkadi ko noon ɗum wayi hankkadi noon ewa mata ko amen ko fadde luuru noon mata woni ɗum saktori hono ndani voilà goɗɗo jagga tan ɓe jafnoɗo fewi no fewi banggue bandiraɓe suufiyankoɓe tijaniyankoɓe saabu kadi vraiment e gunasiyankoɓe kadi joom hakkillaji en tigui rigui kadi kalde meɗen ɓe kaali haalaji moƴƴi so Allah jokkoji enɗam ɗum ni ɓeydi kadi hokkude en courage e wawde kadi bon jokkodirde e moɗon par ce que min ngala ko ɓuuri on kadi ko onon goni bandiraɓe somin jaaɓi ko onon somin jaɓani on kadi ko onon ewa no kadi nelaɗo sallallah alih w sallam ko qu anfusakum wa ahlikum naran dande koye mon kokoriji mon nadde jeeyge donc enen fof eɗen foti wallodirde e l'islam o ko enen foti hen to banggue pulagu ngu kadi en foti wallodirde hen kala mbiyo mbimi ko mbawɗa wonde hen fof eto banggue yo pular ɓamtu enen fof foti he ɗum ɗon sikki ala hen nam tigi e ceerno Ousmane a jarama joni mataw arta tan e innitade ha ɓuura labde e tan mbawen tigui waynodirde e rendo ngo taw kadi o juutani no fewi eyyi naam joni ha joni ko jokkude seeɗa tan no mbiɗa ni to banggue manam ha joni e kaɗo haala ko fasi ko affaire debbo o tigui rigui ma laabi kewɗe mi sikki mi anda no foti laabi kewɗi jewtidɗen hen laabi no foti jewtidɗen hen kono ɗum fof kadi e waade noon
nden ɗon jumre kadi eɗen ñaagi ha joni yaafuya men no feewi no feewi no feewi to banggue bandiraɓe fulɓe ɓe saabu jennuɗo Souleymani Balen walla yenni Cheikh Oumar Tall en kam ala mo oppi manam koli tengel en ala mo oppi manam ha joni gendi o malla ɗemgal ngal to banggue rendo ngo e foof donc ɓen ɗon fof kadi ngal bongal eɗen ñaagui yaafuya no feewi no feewi kadi to banggue suufiyankoɓe kadi kala ko mbawɗen kadi wawde haalde hen ko haalaji ko mettiɓe walla ko fewani kadi he ngal bongal kadi eɗen ñaagui yaafuya no feewi no feewi no feewi nam tigi e a jarama ceerno Ousmane Seydi Sall toon to Thiankon Ɓoggel mo ganduɗa ko Ousmane Sall hanki kulatenoɗo dogatenoɗo kono noon a fammini en yimɓeɓe ko wasde famde tigui tigui hono oɗo bandiraɗo debbo ko haali ha jaɗɗa e makko naɗɗa erer kono kadi a hollidi kadi denɗirago hakkude tijaniyankoɓe e ganduɗa hoore maɗa e sunniyankoɓe ɗonne kadi nanama kadi famama ɗum noon Seydi Sall Balo golle men jooɗi peewi a yettama jarama haalide rendo e dinral fulɓe gadgol Ibrahima Dema Dia minen fof min jetti min jarima ɗum noon a yettama jarama Seydi Sall Balo nden kala e maɗa weltanama no feewi